Bébé, on yewtuma ko. Anndi a yewtii lan. Mi acci, mi ittii ka ɓernde am fes. Et pourtant le ko min waɗa, ko min duwa sattinde haa feƴƴita keerol. O ko neene gooto maani. Ayi kadi ko paykun, ko hakkille paykun o wondi. Fii Allah, bii hannde, haa ñande Allah waɗi ko saati. Yeggitin ɗum ɗo waawa si waɗaali. Wonen ɗo, wuuren ɗo ngurdam men ɗan. Comme une famille, une vraie famille. Fii Allah bébé, faalaaka hay mo gooto reproche. Hannde o ka won ɗo, ina reproche o besoin mum, ko soutenance. Eyi, mi nani. Mi accani. A taw min e ɓeyngu am min yewti piiji buy. Min kadi mi anndi piiji buy. Kono tun mi yewtete hakkunde aaden e kotum. Oɗo ko ɓeyngu am. Si oɗo welataama few, ɗa haani ka waɗa piiji goo, kono hara na suuɗu. Si Allah luttini tagaaɗo e ɗayre yo ɓir. Min ɓay tun oɗo accanii mi. Min kadi o accanii lan, parce que ko enen mbonni. Kono tawa, a debbo. Ta ɗiso hakkunde koto ma, ma goɗɗo e moodi mum, ma ɓeyngu mum, haa tawata ko an wonata somma. Min, woni ke few. Mi yecci fof kadi kam, t'inquiète chérie. Ko woni toon, enen toroɗen Allah, yo Allah jippin ndiyam. Jooni noon ko noon mi faalama haritangol ɗon kadi. Mi faala yo yawto o waɗa visite. Ɗum ɗon ko jooni ka juɗɗa ma. Merci. Yaw ka tiroir an ɗa, saabi on kadi buudu. Sotta ɗon, ngara ƴetta ni. Ay mi makko, yaa ɗon ka ƴetta. Won tun jeune jo heɓinno mo, mi faalaaka yiide on ɗon no aduna. Non, bébé, ɗon kadi noon, happolan mi hanno. Anndi ko fii on no? Ko tun anndi si fattu, ɓe miti, arano femban mon. Mon ɗo, je rentre pas dans ces détails. Ok, mais comme je t'ai dit. Ɗum ɗon e yewtoye fii ɗon, Abbas. Happolan mi yaha, mi ƴetta buuɗi mi ara may ka hôpital na. Awa. Arrête. Hein? Dumbuya. Na, Aïstou. Armay. Ala yaade no. Bébé, ɓe ngarde na. Ok. Bisous là-bas. Ah. Allez, portez-vous bien. Ok. An ko miiluɗa ɗo? Accu de taw mi arde, minen nguɗo mi annda si yehi nokku goo, si a hersinoyta. Parce que ɗa anndi min gore ɗan. Waɗa e ɗum mi yetta pileeti wanga mi ron ɗo. Ay sa rondaaki mi allan. Wallan ɗo mi allan. An e nene o yewti? No yewtuno bimbi. Nene ni? No yewtuno bimbi. Ah, kono arɓe e jam? Ii, anndi kamɓe ko yiɗaaɓe ɓe, ɓe naati. Ah, nene, anndi ko noon. Nene kan e ɓiɗɗo ko noon. Gore ma ɓe, ɓe nganndi noon, ay no ɓe aray. Ɗum yaha. Mi alaa ma koye wolande fii ɗum ɗon tan. Jam. Alaa ɗum. Few, ɗum. Ɓe ɗaynuno la. Lan jooɗii lan habbiiɓe. Ɓe ɗaynuno? Kono ɓe tawtay lan ɗo. Ñande kala ɓe inni lan ɓe aray ka suudu. Mi defanta ɓe e ndiyam ɓe. Yo, ma no fiddi. Hay ndiyam. Ko fiddi kon. Pele o ɗo o haali. Mais abbi an ko fii on ni hiɗanɗa ɗum ɗo. Wallan ɗo fiya. No anndi min kay ko ñaamete a woni. Min noon koye sawata defugo o gofo ɗo. Ɗo jooni min defetaake. Mi ɗaɓɓoyay ɗon no hara kan ko ɗum labaa kon. Gollo juula ba. Ñaamda ko. Ka. Ina ɗane sila. Attu fiyala ten haɓ. Merci. Ano ko ɓi ko ma noon, anon ɗum bala. Ka fala. Ay, ay, ay. Vraiment, vraiment min la welti. Ɓe naami feewi. Tawata hannde ko ko waɗɗon fof wonaali meere. Parce que eɗa anndi piiji ɗin welaafi. Surtout affaire dewgal. Ko satti satta. Kono hannde alhamdulillah. Woni ɓeyngu an, woni neene ɓiɓɓe an. Yo Allah on okkore en ɓiɓɓe wonduɓe nafa e barke. Ko ɓuri weltaade hannde ɓe, ko ɓuri weltaade hannde ɓe ko min. Sikka hiɗa welti, ko mi welti. Ko tawi kon hara o rêve an réalisé ke hannde. Mi anndaa ko haa honto mi welti. Hay fus alaa ko wi'o, sinaa ko wi'ugol alhamdulillah. Vraiment, miɗo welti, miɗo weltoo ma. Miɗo hiɗu ma kadi, hiɗan ma kadi. A annday kadi non. Ay noon, ay noon, mi faala ya yimmo fiyala, min mi lannay ɗum ɗo, ɓe annda woni reedu. Kira faala yimɓe ko woni ɗon golleede, fof no mbiya mi waɗa dépense ñaama. E puis mi yejjitiima wowlangol. Mi yejjitiima wowlangol. Wakkilo moƴƴa de, sabu ka ko ñaamoowo adduɗa. Ñaamoowo de. Kono noon ɗa anndi ñaamo ko e ko jokki. Min ɗum arata e force. Ah, non. Seeɓaade. Yaay, ko nene. Ya on ɗum? Ko nene. Aɗa anndi e ñande ko nene ni ko nga. A sikure mi ɗum nante ɗum. Seeɓaaki e wona e. An goɗɗo, min, si mi wowli, ko welata lan. Ina na ya sifano lan piiji ɗo. Min mi annima, o, yaay fayɓe ma o, o wawata defude hannde, wata, ko anndi no defe o sa woni tout petit. Petit. Non, non. Mi haalante ɗo haala, e. Ñande o jibinta ɗo, e. Ñande o jibinta ɗo. O fus wawata defugol, min ma. Ay nde tin dokarne ne defugol. O innama min. Ɓe waɗa petit plat. Joni, petit plat. Petit plat tawaka to joni yewti. Ha, nden ñande, sérieux. So woli ɗo plat. Ñande kala Allah waɗi. Hara ko towi, mi warda jibingo. Mi fodima. Mi wannay mo kadi ko sikka. Yo taw towru rendu hannde kam. Mi waɗa ko suññirata ɓe, mi yiɗa mi heɓa hiñe. Et puis bon, Aissatou, ko fii tokanen ɗo ɓe. Mi yewtide ko e janngo mi guddi ɗo kala. Ɓe yimna réellement, mino faama. Tawi wonta el. Jombugol o. Ɓe namo Alioune Badara. Bon, yina. Enen ɓe mi yabbita on tan. Hakkunde ma e Allah, Guinéen ɓe ɓenni ɗuɗude. Tawa ko Sénégalais jokkata o. Andi ɓaynan bawli ko ɗum waɗi. Andi, andi wano on ɗon. O wiila mo faala o ɗo. Mo faalida mo rendu. Kono happila mi lanndo ma ɗon piim gootum. Parce que ɗum ɗon min mi faamaali. Woɓɓe goo innay wo goɗɗo okketaake e hoore reedu. Dewgal ngal duwaaka, degaaki. Si goɗɗo inni miɗo faala huunde kaari. Hoore ko mi faala mo kon, miɗo faalida mo e reedu, c'est-à-dire, so jibini hannde miɗo faala. Ah, d'accord. Faamude? Non, non, oɗo kam woni ɗo, o duɗɗike. Mi yiɗa noon erreur ji ɗin Allah waɗi o ƴetti ahadi, o ƴettani Allah ahadi. Hannde, hannde tokarne mo juulde mo waɗde fof. Ça me va. Hannde, hannde mi yii an e makko, ça va. Ko feƴƴi kon, min nayi ko erreur waɗi wattata. C'est très bien. Mais so en heɓi kadi ko faalaamo. Ah, ok. Voilà. Kono anndi problème o, anndi worɓe goo kadi, habbo de mi haalna ma ɗo piyoŋol. Worɓe goo innay ɗo lan faalidama e reedu. Ɓe jomba ma, ɓe joɗɗina ma e hoore yiide. Hara ko ɓe haalno kon avant le mariage et après le mariage, wonata gootum, wona gootum. Fewde ɗum non. Donc min, hannde ko mi ɓuri kon faaleede ka wonkillan, ko en accu o, o wona ɗo, haa o jibini. Si boom makko on heɓi 3 ans, ma 2 ans maximum, o muynii ɗum ɗo. O acca mo ɗo. Si ɓe jombindiray, ɓe jombindira. Min mi dankoto, mi dankoto boobo. Mais mi gongo yo ɓe yaadoy. A innay mi haalano mo, ko ɗum senndinta. No anndi ko fii honɗum mi woni insistirde. Suma sumito ko maafe. Si ko wongo o ɗum o. Si woni en anndi ɗin erreur ji ɗon waɗiino, mi faalaaka en nenno ɗo, haa ɗum ɗon kadi yittito e hoore meɗen. An tigi ri a wi'i lan, si Fattu miññiti, ko arano on hinna Mammadu ka. Ko ɗum wiɗaa lan ka. Mais jooni hannde Dumbuya ka woni ɗo. Hinaa o boobo hannde kadi gasa ko boobo e duuɓi. Mais ko feƴƴini kon, ko feƴƴini kon, kanko tigi seke ɓeydii mo o heɓii hakke. Ngol laawol ɗon, hay si wi'aama ko ngol ɗon rewetee, rewee Allah. Kanko on o wakkiloto yeddugol laawol maako, parce que mo anndi sonjaa ko o naɓi kon. Donc ɗo, na problème juutuɗo wonde wolde ɗo. Ko tokar nene. Na problème woy, min ko ɗum ɗon tumi. Ko ɓernede. Proposition mi haala. Yo men habbo sa jippike. A waaway lan faamondirde no wonɗen yaade ni faamondirde ni. Eyi, ko ɗum. Amma mi jippira. Aysata no haali non no waɗi non. Ah, on foti. Yo ko ɗum. Parce que la anndi ko ɗum. Si tawi woni goreejo ma ko hiɗi mo. Yo habbo mo. Boobo on si munni hay so ko 1 an, 6 mois. Waawi mo accude ɗo ɓe jombidira. Ɓe wonda ni mi dankoto boobo, no problème. Ok. Ça marche. Faisons ça. Eh, onon ɗo ɗiɗo.